Jam e kisse mon, bandiraɓe, mi salmini on kala ka tolorɗon. Allah ɓeydu jam ka ɓeygure, ka ɓalli e ka jawle. Menen ɗo meɗen e jam, alhamdulillah. Haray ko Seku, O kakara e leydi Mali. Hiɗon andi, kanko kadi o darino, o noddi fulɓe Mali, are tamodiren, are jogondiren, are ndaren no ittiren o torra, nde ɗo lorre, o ɗo lorra e hoore meɗen. Kono noon toɓɓere wotere himo memi ɗon, nden toɓɓere welila. O wi fulɓe hande ko luttiri ko joɗagol e WhatsApp ji e wowlugol. Ko honno joɗotoɗon e WhatsApp ji? Si tawi on daranto leñol ngol, ko honno haɗi dillo? Haɗi immoɗon yiitidon? Vous pensez avec les WhatsApp on peut faire quelque chose? Avec des yolo yala? Sikkude joɗagol e groupe awoy, e wowlugol, coyon cayarre, e haacugol on. Vous pensez que ɗum sanzay goɗɗum? Si tawi min mi wona prêt iwgol ɗo, yoɓa nawran billet d'avion, yaha ha Angola yiide e fulɓe ɓe wiya imme dartoɗen. Are ko honɗum? Are ko honɗum jokka? Haala colli e WhatsApp ji. Vous pensez qu'on peut avoir confiance avec des WhatsApp? Avec des Telegram, yolo yala? Nden toɓɓere nde tuusila moƴƴa. O yewtike fulɓe Mali ɓen. Yo ɓe jogondir, yo ɓe tamondir, ɓe itta lorra kan e hoore maɓɓe. A wowlay ɗo tu sogoloji ara, an ko honnu waɗɗa? Min tun ko honnu mi wawi? Min ko honnu min mi gayni? Meɗen wiide tamondiren, jogondiren, si yimɓe cukkama, ko yo ɓe jogondir, ɓe itta ɗum e hoore maɓɓe. On tuma mo be jokka e clic e claque mum non hande kadi. Kono tana on, masibo pulaku fop, pullo Fuuta tentini. Mo be ko korun an, be ɗum. Tana fewta ɓe ensemble, ko fewti ɓe ko ɓe andi ɗum ɗo ko min fof fewti. Mo be ƴetta bunnaru mum fempo, he min darala. On sofida ɗum. Koni wadde lagine kon no ndaari fop. Fop, pullo. Koni wadde ko fof no ndaari en. Si koye rimɓe nun hande. Si ko rimɓe nun hande, pullo Fuuta fembantanoke hande. Ha jittindiren ene ɗi bareɗi, koni wadde hoore men ko. Sukaaɓe 300 e goɗɗum wara, ko rewɓe njelo wontata célibataire. Sukaaɓe 300, ko ɗum bandira wonɗo Amérique, calculan lan ɗum, ɓe maake Aissatou, ɓe calculi, ɓe wi ko perdi molnaɗo wonɗen heɓude. Sukaaɓe 300 si warama. Wiyen suka be rewɓe ɗiɗo, tappe machine. Rewɓe 600. Debbo be ɓiɓɓe njeego. Na ɓe gaynay woni, ɓe mulirde en petit feu, seeɗa seeɗa. Et puis nous sommes là, hein, vieux, WhatsApp ji ko fenande wona. Si tawi koye rimɓe, en heɓay accituɓe kala ko jokki darani pulaku ngu. Si tawi en folay, kono wen bagol ɗo, no, hari miɗo yahude ka golle, mi heɓano tan réunion men o. Ah, vous pensez qu'avec cette yolo yala on peut avancer? Yo taw an ala golle sina fi pulaku. En heɓay ɓen, si ɓanten hoore, si ɗum woopi wutte hendu, ɓe naada yiite men jemma e ñalawma. En heɓay yimɓe engagé ɓe. Wonuɓe prêt tambitaɓe, ɓen ala golle si wona ko honno pullo wonirta dow, honno pullo ɓantorta. Tawa golle maɓɓe, yaadu maɓɓe, jonde maɓɓe, miijo maɓɓe, activité maɓɓe nder e ɓaawo kene e gundo. Ko honno pullo wonirta dow, fawqal fawqi, si piiji ɗi marsa. Vraiment o wowli point tusuɗo la vidéo, merci. Buye mo partage mo 100 et quelques, ɓeyde mo partage de, parce que vous pensez qu'avec des applications yolo yala, on peut faire une résistance pénale bonde. Si koye worɓe en tintiday. En yi fure. Wonɓe naɓude fure ka berɗe no Gaza. Mo be yahaali e programme mum. Mawɓe men ɓen, ɓe yiyaali kere. Si tawno ko rimɓe, no ɗum ɗon warri non fure kay ɓaali teddungal e leydi, e hoore yimɓe. Ko ɗum ɓen habbi? Ko ɗum ɓen habbi? Vous pensez que ko manikaajo woni on waɗde ko, ko ɗum waɗede? Vous pensez que ko sosojo? Hein? On sikkude ko forestier jo woni on waɗde ɗum? Ko l'État. C'est l'État qui tue nos frères. Ko laamu woni e warde. Enen kadi waranen laamu. Joni si laamu waranima, siɓɓe ma no toon ɓen ɓe démissionnaali, siɓɓe ma no toon ɓen ɓe condamnaali, ɓen ko tawaaɓe système wonɗama warde, an kadi warɓe. Ko woni en warde ko laamu. Waranen laamu, yon si ɓuttata. Dans les années 77, Ka rewɓe yaltuno manifesti fi police économique on, ko laamu warnoɓe. 2007, ko laamu warno ɓiɓɓe Lagine ɓen. 2009, 28 septembre, ko laamu wari. Ila 2010 addi ɗo, ko laamu woni en warde. Gaño men, laamu. L'État guinéen. Maintenant, il faut tuer l'État. Il faut tuer les représentants de l'État. Si tawi koye worɓe, vous pensez que gaño men ko goɗɗo goo? Ko l'État woni gaño men. E hino ko ko waɗi ɗo waɗi. O yi goɗɗo no kondana. Fulɓe ala toon. Soso ala toon, Maninka ala toon, ɓe kondani, ɓe kondana. Ayɓe men ɓen ɗo. Na de yiite maɓɓe. Si tawi koye worɓe seeden e groupe awe penale, immode yiitiden, fewjoden, ƴetten pehe. Ndaare logiciel ji créen, hara woɓɓe no immi fii men, no dari fii men, jemma ñalorma ko fii men ɓe woni, hiɗen tambitiiɓe, point barre. Yoɗagol le groupe awe, ña, ña, ña. Vous pensez avec ça, on peut avancer? On est prêt à laisser tout pour cette communauté. Tout même abandonné, fop. Daro fii ngol leñol. Mais honto juɓɓudi ndi? Jooɗagol e Telegram, gooto dillata. Fure yi'e no waɗe ko waɗa. Yimɓe jokke haybere, waɗama ko waɗa kon. Notre ennemi, c'est l'État guinéen. Kala wonanɗo laamu, wonɗo gollande laamu Lagine, ila tan Seeku addi ɗo. Wonɗo toon hara jama on no wareede, o kondanaali, o démissionnaali, si on hawri e makko, waree mo. Gaño mon on no. Waree mo, mi wi on. Waree mo. Haray ɗum ko teddungal mon kala ka tolorɗon. Si tawi tun en ittay nde ɗo yawre, o ɗo muuseendi, en dillay, en yiiday, yiitere, yiitere. A de WhatsApp fenaande, ni Telegram beppaale bonɗe. Yiitere, yiitere, ko ɗon garanti woni. Résistance fof ko non gerdi, ko non warra. Haray ɗum ko teddungal mon, kala ka tolorɗon, Allah ɓeydu jaa. Ka ɓeynguure, ka ɓalli e ka jawle. Daranagol pulaaku ngun, ko daragol darande ruuhu e darande ɓandu, e darande tintidal e yiitidal. Wona dey darande téléphone. Jamais! Fodde ɗon hoolori téléphone, e haala téléphone, on fokkita nulle part. Wonɓe on paacinde ɓe, he ɓen ka teere woni. Aray ɗum ko teddungal mon ɗum. Gaño men ko laamu Lagine. Ɓe ɗi bareeji, ɓe ɓi soliɓe, ko ɓe naadindirten, ɓe wiwɓe kamɓe ko ɓe ɓi lasili. Ɓe fop maɓɓe, si ɗen wonno worɓe mo fottude woy puñayno mo waɗe ñamaku. Ɗum foti police, gendarme, douanier, ministre, ka e coyon cayarre mo fottude o meƴƴe yiite makko. O yiyayno jooni si faamondirtaake. I bareeji ɓe sikkude kamɓe ko feto ɓe waani. Meƴƴu kuralle maɓɓe sila, yaasi ngal wuɗɗata. Vous pensez que c'est comme ça? On va continuer à compter des morts? Feƴƴay, bandira, lannay. Si koye worɓe en yiiday, mooɓondiren, mo be ferma place mum, tintiden, ko honɗum waawuɗen, ko honɗum hattanɗen, mo be yo waɗu ko waawi kon. Hara en yiidu al aynu bil ayni. A jooɗi, miɗo jooɗi, ko honɗum waawɗo waɗde? Hiɗen waawi huunde kaari, a waɗen fof yiya. Kono téléphone, jamais, jamais et jamais. Voilà.